Suratu Duha. Adduha, balte. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Wadduha, e balte. Wallayli idha saja, e jemma nde tawe deƴƴi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Jawma jaɓɓitaaki ma e o wanyaayi. Walal akhiratu khayrun laka minal ula. E tabiti lahira ɓurani ma diininta aran. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E tabiti sese jawma rokkete nden a yerdoto. Alam yajidka yatiman fa awa. Yeli ka o woodinaayi ma a yatimejo nden o waɗani joñorde na. Wa wajadaka dallan fahada. E o woodini ma a majjuɗo nden o handiti. Wa wajadaka ailan fa aghna. E o woodini ma a coyɗo nden o jayniti. Fa ammal yatima fala taqhar. Nden amma yatimejo nden ta jaala. Wa amma sa'ila fala tanhar. E amma torotoɗo nden ta nyaflita. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. E amma nema jawma nden yeccu.